بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. وهاكم رسل الهادي لمن ملكوا. Naam. صلى عليه إلهي بارئ النسم. Naam. وهاكم nannge. Naam. رسل nelaaɓe الهادي bewɗo o. Naam. لمن ملكوا ko ɓeen laamiiɓe. Naam. رسله إلى ملوك الدنيا. Naam. Nelaaɗo winndi leetereeje, o winndi ɗum e laaminooɓe yontunooɓe on ma jamaanu. Naam. صلى yo juula عليه e makko إلهي dewteeɗo am. Naam. بارئ tagɗo النسم tagoore nde. Naam. O wi وعمرا. Naam. Biyeteeɗo Amra. O wiyetee ko Amra ibnu Umayyati Dumari. Naam. أرسله nelaaɗo neliimo. Naam. للبر wonande ɗigguɗo أصهمة biyeteeɗo Asham. Naam. Oɗo ko Najasi. Najasi. Naam. O wi Najasi kala laamiiɗo Éthiopie. Naam. Wiyetee ko Najasi. Naam. Kono innde makko normal kanko wiyetee ko Ashama. Naam. Nani dey? وانقاد o ɗoftiima. Naam. خير ka ɓuri moƴƴude انقياد ɗoftogol. Naam. غير متغم o wonaa ganja. Naam. Nani dey? Eey. Naam. O wonaa ganja, o wonaa caliiɗo. Naam. غير متوحد. Naam. ولا رافض. Naam. A nani dey? Naam. أما الذي so tawi ko on. Naam. قد تولى ene heɓti laamu ngu caggal Ashama. Naam. O wi بعد أصهمة فكافر. Naam. On ko keefeer. Kono noon, Naam. غير معروف السمى. Naam. O anndaaka, inndi makko anndaaka. Naam. Ala alami maani. فكافر ko keefeer. Naam. غير معروف السمى العلم. Naam. Hay gooto anndaa no wiyetee. Naam. A nani de? Walla en kaalnaaka ɗum. Naam. Nani de? ودحية. Naam. Biyeteeɗo Dihya. Naam. Dihyatul Kalbi. Naam. Oɗo nelaaɗo neliima لهرقل. Naam. Wonande Kaysar. Naam. Laamɗo Rome. ثم أرسل caggal ɗum o neli. Naam. عبد الله, biyeteeɗo Abdallahi. Naam. On Abdallahi ibnu Hudhafata. Naam. On o neli ɗum للقتل wonande gaño. Naam. Biyeteeɗo Kisra. Naam. Oɗo kañum laamino Faris. A nani dey? Waawana kanko noon لم يقم. Naam. Oɗo o jaɓaani Allah. Naam. Kono foccaaki. Naam. Kisra jaɓaani Allah. Naam. Hay Hirqal jaɓaani Allah. Naam. Kono Hirqal kañum teddini Annabi sallallahu alayhi wa sallam. O wi holko waɗi ɗum? O wi إذ جاءه, holko waɗi noon no Kisra wiyeede? Naam. لم يقم. Sabu إذ جاءه tomda are makko. Naam. Oɗo Abdullahi. Naam. مزق الحامي. Naam. Leetar o seeki ɗum. Naam. Leetar Annabi sallallahu alayhi wa sallam. O janngi ɗum haa o gasni. Naam. O seeki leetar o. Naam. فمزقه الإله. Naam. Allah seeki mo. Naam. Woni Allah seeki laamu makko. هذا o fandini. Naam. استلام kalkugol أي مستلم. Kal kalkugol. O halkiima halkaare bonde. Naam. Naam. Nani de? Min kaala qissaaji maɓɓe. Naam. Sen gasdi ɗo seeɗa gooto fof min ndewe muɗum. Naam. Fodde no woni. Naam. Hiraqla noon, قد جعل المكتوب. Naam. O waɗi leetar o بذهب. Naam. O waɗi ɗum koye maana ni jooni. Naam. Kaŋŋe. O waɗi ɗum maana koye pochette. Naam. Pochette o no feewira kaŋŋe. Naam. On وقومه yimɓe makko. Naam. لم يزالوا eɓe ceeraani في وراثتهم eɓe ndonondiri ɗum. Naam. A nani de? Eey. Naam. Mi maana ni kanko nde no maayi. Naam. Lettre Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɗo waɗanoo ɗo. Kala laamiiɗo. Naam. Tottee ɗum. Naam. Sabu teddinde ɓe, oɗo ɓattaaki. Naam. إذ أخبروا tun nde ɓe kabri. Naam. ذلك ɗum. ذلك التعظيم. Naam. Ngol ɗon mawningol. Naam. سيدنا kalifa meɗen. Naam. Nden Nelaaɗo haalaama. Hirakla de heɓi lettre ma. Naam. Ɗo janngi ɗum kadi. O weltiima so waɗi ɗum e pochette kaŋŋe. Naam. Nde yimɓe makko mbatti heen haqqille. Naam. Ɗo, دعا مجابا له. Naam. Nelaaɗo duwi, duwaaw o woni jaabaaɗo. Naam. تثبيت أمرهم. Naam. Yo Allah tabbitin ko maɓɓe ko. Naam. A nani de? Naam. تثبيت أمرهم. Naam. Yo Allah tabbitin ɗum maana fii maɓɓe. Naam. Laamu maɓɓe continue. Naam. Eey. Naam. Jooni noon, to banngal Hirakla to. Naam. Aha. A nani de? Laamɓe makko, kanko sallallahu alaihi wasallam, Naam. ko neli e laamɓe ɓe. A nani de? Naam. A nani de? Naam. Mbiɗen ko Amra, Naam. kañum nelano. Naam. Amra. Naam. O nelaama e Ashama. Naam. Noon mbiɗen. A nani de? Naam. Eey. Kanko noon, Naam. O maanani jooni kanko maanani jooni إنه, Naam. ويقال kanko oɗo maanani jooni Ashama. Naam. جعل الكتابين. Naam. Ko letreeji ɗiɗi. Naam. Kanko Jaafar yaadno e makko. Naam. O winndu leetar kanko Rasuulullaahi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Oɗo leetar, o haalani on ko ko addi ko. Naam. Yo o waɗi leetar goɗɗo. O wi won jiwo gonɗo toon. Naam. En wiye Umma Habiba. Naam. Ramla, joom galle muɗum ko maayɗo. Naam. Njiɗmi ko ɗamnami. Naam. Suko debbo o. Ɗon letreji ɗiɗi. Naam. Nden o janngi letreji ɗiɗi, o waɗi ɗumen kanko ne e pochette. Naam. Pochette o, fi haqqi, aajin, naam, ñiiba, naam, ñiiwa. Maanaam, si ko hunde wonde valeur tan. Naam. O qaala, o wi, kanko sallallahu alayhi wa sallam, naam, lan tazala al habasatu, naam, bi khayrin ma kana hadhani al kitabani bayna azhuriha. Naam. E coppinaaɓe, eɓe ceerta, eɓe ngona e jam. Naam. Ɗee ɗoo letreji ɓayren kedde maɓɓe, naam, ko jam tan ɓe ngona. Naam. Eeyi. Naam. Aɗa anndi ɗum ko sirru li'tiqaadi. Naam. Fiɓnde. Fiɓnde woni fof. Naam. Eeyi. Naam. Fiɓnde woni fof. Naam. Sabu woni e lettre o. Naam. Bismillahi rahmani rahim. Naam. E innde Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. E tuɗo Allah e mantan sallallahu alaihi wasallam. Naam. Hein? O nodduɗo Najasiyu. Naam. Ɓeyde ɗoftaare Allah. Naam. Hein? Wa salamu ala man ittaba'al huda. Naam. O helaani ɗoon kaatumeeje de. Naam. Kaatumeeje ngalaa ɗoon de. Naam. A nanii de? Kaatumeeje, naam, kelaaka ɗoon de. Naam. Kono wonnoo ɓerɗe maɓɓe ne ndeeƴi, naam, teeɓe ko nelaaɗo ko winndi ko ene ɓerɗe maɓɓe ne celli heen. Naam. Hein? Fa yakunu dhalika sababan li hifdihim min as-sururi, naam, wa taqallubuhum fil khayrati, naam, ma dama hadha al-kitabu fihi. Naam. Allahu akbar. Ma a'zama hadha ar-rasul inda Allah. Naam. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kanko e coppinaajo oɗo, nden o parii geɗe ɗe fof, naam, o hebli laaɗe ɗiɗi. Naam. Laaɗe ɗiɗi. Fi ahadihima, naam, Ja'far wa man ma'ahu. Naam. Ja'far, kañum e ɓe wondi ɓe. Naam. E sahabaaɓe ferdunooɓe, o waɗi ɗumen e laana. Naam. Laana ngokko ka, o ƴetti ɓiyiiko e keeci. Naam. O waddi heen 60 e ashabuuji maɓɓe. Naam. A nani dey? O maanani jooni? Naam. E kaan laana. Naam. O waɗi ɗum e kaan laana. Falamma kanu fi wasatil bahri. Naam. Gharaqati safinatu. Naam. Allati hamalat ibnahu wa man ma'ahu. Naam. Ɓiɗɗo oɗo laana, ɓiɗɗo o jolnoɗo. Naam. Kañum e yimɓe mum. E nder maayo ngo. Naam. Bahrul Ahmar. Naam. Neɗɗo waawata, maanaam, joni lumbaade tan haa tacca. Naam. En jooli kam. Naam. Jafar kañum yawti. Naam. A nani de? Naam. Wa naja ashabu safina al ukhra. Naam. Wa kanu 70 rajulan. Naam. Nani de? Naam. Alayhim thiyabu suufi. Ma qa'idihim Ja'far ibn Abi Talib. Naam. Ɓen ɗon woni darɓe ɓe. Woni heen. Naam. 62 minhum. Naam. 62 min al habasati ko Éthiopie naaɓe. Naam. A nani de, wa thamani min ahli Sham. Naam. Kanu indahu bil Habasa. Naam. Ɓen ko toon ngonno to Habas to. Naam. Kamɓe ngoni heen, gooto wiyete ko Abraha, keddiiɗo wiyete ko Idrisa, naam, keddiiɗo wiyete ko Ashraf, naam, keddiiɗo wiyete ko Aymana, keddiiɗo wiyete ko Bahira, naam, keddiiɗo wiyete ko Tamam, goɗɗo wiyete Tamim, naam, e Nafa. Qadimu alayhi sallallahu alayhi wa sallam, naam, wa huwa fi Khaybar. Naam. Ɓe ngari, ɓe Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ɗo Khaybar ɗo, naam, fa qara alayhim surata Yasin. Naam. Nelaaɗo janngi e maɓɓe surata Yasin. Naam. Kamɓe ɓee ɗo arɓe, fa bakaw hina sami'ul Qur'ana, naam, wa amanu. Naam. Ɓe njaɓi Allah. Naam. Ɓe mbi kaa ɗo haala. E taw ko nande ko jippinoo ko Isa. Naam. Koye maɓɓe, Allah tellini. Naam. La tajidanna ashadda nnasi, naam, adawatan lilladhina amanu, naam, alyahuda, naam, walladhina ashraku. Naam. A nani dey? Wala tajidannahum aqrabahum mawaddatan. Naam. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, naam, lilladhina amanu, naam, alladhina qalu inna nasara. Naam. Surtout ko catholique en ɓuri moƴƴude yahuudiyankooɓe. Naam. Ɓuri añde juulɓe fof ko yahuudiyankooɓe. Naam. Ɓuri añde juulɓe fof, naam, ko heeferɓe makko rewɓe sanamuuji ɓe. Naam. Ɓuri yiɗde juulɓe fof, naam, wiiɓe ɓe komin nasara en, naam, catholique en. Naam. Nani de? Ɓen ɓuri yiɗde. Naam. Hein? Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, naam, lilladhina amanu, naam, wa alladhina qalu inna nasara. Naam. Dhalika bi anna minhum qissisina, naam, wa ruhbana, naam, wa annahum la yastakbirun. Naam. E mawnikintaaka, te ɓe nganndi goonga. Naam. E rewooɓe Allah ke nene maɓɓe. Naam. O to? Naam. Nani de? Eey. Naam. To banngal Hirakla. Naam. En njawte e coppi. En payi Hirakla. Naam. Hirakla, nelaa toon ko Dihiyatu bun Khalifatul Kalbi. Naam. As-sahabi al-jalila. Wa kana min ahsani nnasi wajhan. Naam. O jeyaa koye ɓurɗo yooɗde e sahabaaɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. E yimɓe fof ni. Naam. Jibril noon cellotono, naam, e mbaadi makko. Kanko Dihiyatul Kalbi o ɗo. Naam. O neli ɓe e Hirakla. Naam. Tottiima leetar. Naam. Nan sa on woni Baytul Maqdis. Naam. Kañum laamino Ruum on ma jamaanu. A nani de? Naam. A nani de? Naam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mbiyen windi ɓataake o gasni. Naam. Nelaaɗo wi ko, "Man yantaliqu bi kitabi hadha ila Hirakla." Naam. Leetaram oɗo, hol jettinoowo ɗum e Hirakla, naam, wa lahul janna. Naam. Mi gaddano joomum aljanna. Naam. Fa qalu, "Wa in lam yasil ya Rasulallah." Naam. Hasko leetar o yettaaki. Naam. O wi, "Wa in lam yasil." Naam. Hasko yettaaki. Fa akhadahu Dihiya. Naam. Dihiya heɓi ɗum. Naam. Wa tawajjaha ila makanin fihi Hirakla. Naam. O fayi to on. Naam. O falni min ɗo qissa, naam, qissa mo ngannduɗaa ko Abi Sufyan, naam, chef de village Makka, naam, kañum e Hirakla. Ɗum waɗi ko edi oɗo leetar. Naam. Eyi. Naam. Ko o maanani jooni, Abdullah ibn Abbas, naam, kañum habri ɗum. Naam. Hirakla ɗanni, maanani jooni kanko Abu Sufyan, naam, o ɗanniima. Omo wondi e Qurayshiyankooɓe. Naam. Omo yaha commerce. Naam. Omo fayi Sham. Naam. Omo fayi Sham. Nani dey? Naam. Eyi. Eɓe ngari. Naam. E nden eɓe ngari toon, waajo tini maana eɓe ngari. Naam. Kanko Hirakla. Naam. O wi ɓeen yo ngar toon. Naam. Omo sokli ɗumen. O noddi lapitoowo o. Naam. O noddi kadi mawɓe uzama Rum. Naam. O noddi ɗumen. O wi, "Onon ɓeeɗo arɓe ɗo, onon njulo, ayyukum aqrabu nasaban bi hadha ar-rajul alladhi yaz'amu annahu nabiyyun?" Naam. Hole mon ɓurɗo jiidude e garɗo to mon to wi mon ko annabi? Naam. Abu Sufyan wi, "Ana aqrabuhum nasaban." Tawi tan ko jiide, min o ɓuri jiidude. Naam. O wi, "Biɗo onon ngadde ɗum ga, yo wallu mi ɗo." Wa qarrabu ashabahu. Naam. Wa faj'aluhum inda dhahri. O wi délégation goɗɗo o, yo keed caggal makko. Naam. Kanko heed yeeso. Naam. O huccite, maana ni Hirakla. Hirakla wi, "An tan pereto." Wiiɓe kamɓe ɓeeɗo, "Inni sa'ilun hadha an hadha ar-rajuli." Naam. Mbe yiɗi namnaade oɗo ɓurɗo jiidude e makko, yo haalnam gorko kaalteeɗo o toon. Naam. Fa in kadhabani, so tawi ko janti ko ko fenaande, naam, fa kadhibuhu, mbiye o feni. Naam. Onon heɓe caggal ɓe. Naam. Abu Sufyan wi, ko wallahi lawla al-haya'u, naam, min ya'thuru alayya kadhiban, naam, la kadhabtu anhu. Naam. Sabu yiɗa haalde ko, naam, nde yimɓe njaɓa. Naam. O wi o adi namnade mi. O wi, "Kayfa nasabuhu fikum?" Naam. Garɗo o toon, holko woni aska mon e makko? Naam. Eyi. Ɓe mbi, "Huwa fina zu nasabi." Naam. Abu Sufyan wi, kanko kay ko jibnande moƴƴere. Naam. Ko joom aska. O wi, "Mbele ko noddi ko, naam, won meeɗo ɗum noddude e mon?" O wi, "Alaa." O wi, "Mbele baabiraaɓe makko, won gonnooɗo heen laamɗo?" Naam. O wi, "Alaa." O wi, "Mbele ko yimɓe moƴƴuɓe ɓe ndewe makko, walla ko looɓe ɓe?" Naam. O wi, "Ko looɓe ɓe." Naam. O wi, "Mbele ɓe ɓeydo walla ɓe usto?" O wi, "Alaa, ngon tan koye ɓeydaade." Naam. O wi, "Jaɓɓe ɓe, wone maɓɓe waɗɓe découragé, njalte l'islam o, duttiiɗo ngonnoo ɗo?" Naam. O wi, "Alaa." O wi, "Mbele kanko o meeɗi fenande mon, edi ndo noddata ɗum ɗo?" Naam. O wi, "Alaa." O wi, "Mbele o meeɗi janfaade gooto e mooɗon?" Naam. O wi, "Alaa." O jokki heen konngol noon, o wi, "Wa nahnu minhu fi muddatin la nadri ma huwa fa'ilun fiha." Minen kam, minen ngonde makko tan, naam, ko min nganndaa ko jogori addude. Naam. Ngol ɗo konngol gootol o ɓeydi e haala ka. Naam. Gila puɗɗi, on si haali konngol o jaabata ko eey, alaa, eey, alaa, eey, alaa. So wonaa ɗum ɗo. Naam. A nani? Naam. Eyyo. Jooni noon o wiima, mbele on kaɓe makko? Naam. O wi, "Min kaɓe makko." Naam. O wi, "Hare mon no wayi?" O wi, "Al harbu baynana wa baynahu sijalun yanalu minna wa nanalu minhu." Naam. Hannde o fiyata min, tan janngo min piyam. Naam. O wi, "Kanko, holko yamrata mooɗon?" Naam. O wi, "Kanko yo wiya ko ndewe Allah. Naam. Woto ndendine Allah hay gooto. Naam. Accee ko baabiraaɓe mon mbaɗatnoo ko." O yamri amin yo min njuul. Naam. O yamri amin yo min kaal goonga. Naam. O yamri amin yo min nef bonannde. Naam. O yamri amin yo min jokku en. Naam. Turjumaan o wi, kanko Hirakla, o wi tarjumaan o, wi mbo, mi naamni mo mbo e hoore haalam. Naam. Aska makko. Naam. O wi ko joom aska. Naam. O wi nelaaɓe ɓe arɓe ɓe, kamɓe fof eɓe keewi wonde ko joom aske. Naam. Kono ɓe keewaani wonde cuuroñ. O wi mi naamniima, mbele won nodduɗo konngol ngol ɗo ko wonaa kanko? Naam. Mbiɗa alaa. Ɗum noon mbeɗa wiima, law kana ahadun qala hadha al qawlu qablahu, La qultu rajulun ya'tasi bi qawli qila qablahu, bi qawlin qila qablahu. Naam. Ɗum noon kanko won mo ñamtinta. Sabu on mbino ɗo ko annabi. Naam. Kanko ne ari o wi ko annabi. Naam. O wi mi naamni ma mbele waabiraaɓe makko won gonnoɗo en laamɗo, mbiɗa mi alaa. Naam. Kono noon, tinno waabiraaɓe makko won gonnoɗo en laamɗo. Naam. Mi wi o woni ko yiilaade jappere baam makko. Naam. O wi mi naamni ma kadi. Mbele kanko on, o meeɗi fenande mon? Naam. Mbiɗa alaa. O wi ɓayri noon o fendaani mon. Holno feniranta Allah? Naam. O wi ko Allah neli te wonaa goonga. Hakkille jaɓata ɗum. Naam. O wi mi naamni ma mbele ko moƴƴi wuro ngo. Naam. Kañum en ndewe makko. Naam. Walla ko looɓe? Naam. Mbiɗa ko looɓe. Ɓee ɗo ndewanno e nelaaɗo. Naam. Mi naamni ma mbele ɓeydo walla ɓe usto? Naam. Mbiɗa ɓeydo. Limanaagal ko noon wayata. Naam. Wona koye ɓeydude. Naam. Yarata caggal. Mi naamni ma mbele won naatɗo heen yaari caggal. Naam. Taw naati heen. Naam. Mbiɗa mi alaa. Limanaagal. Naam. Kala naate ɓernde. Haa woni goonga. Joom yarata caggal. Naam. Mi naamni ma mbele o meeɗi janfaade gooto e mooɗon? Naam. Mbiɗa alaa. Naam. Annabaaɓe janfataako. Naam. Mi naamni ma holko yamru mooɗon? Mbiɗa o yamri mo yon ndew Allah. Naam. Woto ndennditine Allah e gooto. Woto ndew sanamuuji. Naam. O wi yon njuul. Naam. O haaɗi o wi yon kaala goonga. Yon kaalata goonga. Naam. Te yon nef waɗde bone. Naam. Wonaa noon mbiɗa mi? O wi mi eey. Naam. O wi noon mi wondi. Wa in kana ma taqulu haqqan. Naam. Aan oɗo Abu Sufyan. Naam. So tawi ko jangtiniɗaami ko goonga. Naam. Fa sa yamliku mawdi qadami hatayni. Ay koyɗam ɗe ndarii ɗo min Hirakla. Naam. Eɗo wonto. Mo laama ha o yetto e les koyɗam ɗe. Naam. Allahu akbar. Wa qad kuntu a'lamu annahu kharijun. Naam. Min mbeɗenno ko garoowo. Naam. Mbeɗenno. Kono noon lam akun azunnu annahu minkum. Naam. Mi sikkaano mbele mo yalte mooɗon kam onon. Naam. Falaw anni a'lamu anni akhruju ilayhi, latajassamtu liqa'ahu walaw kuntu indahu la ghasaltu inda qadamayhi. Naam. So mi yannanom, wonno mbeɗa waawi yettaade e makko, naam, mami fawño ham yetto e makko, naam, mi lawƴana koyɗe makko ɗe. Naam. Jiraaki de haalata. Naam. Anni way hulɓinaaka. Naam. Yani kanko, o peesi geɗɗe. Naam. Eey. Naam. Wonno ko joom haqqille. Naam. Te ko pinɗo, o pees. Naam. A nani de? Naam. A faami de? Naam. Eyyo. Leetar o noon nden noddaama. Naam. Murto e kaato haala. Abu Sufyan jeyaaki kaaɗo haala. Naam. Yo nduttin koye Dihiyatul Kalbi. Naam. Leetar o janngi ɗum. Yen o janngi. Naam. Waajiɓe mbaɗi gulaali. Naam. Ɗum nde waɗi sonkaango. Naam. Eey. Naam. Noon o wi wondiiɓe makko. O wi, "Njehen boowal, njehen boowal." Naam. O wi, "Laamɗo dey, ɓernde mum wayi kono koko jaggi waajo ni." Naam. Eey. Naam. Kono mbo huli koreeji makko ɗi. Naam. A nani de? Kaali ɗum. Naam. Eey. Kanko oɗo maanani jooni Hirakla, o waɗi enquête makko. Naam. Kana kahinan seeɗa. O ƴeewi koode won ko yii toon. Naam. Mi diwɗo on seeɗa. Naam. O yanana wonde Rasulullahi, naam, ko kañum woni ɗaminanooɗo. Naam. O yannaama ɗum. Ɓernde deeƴi on bannge. Naam. O renndini koreeji makko fof. Naam. Yontaaɓe ɓe e nokku. Naam. O soki suudu ndu. Naam. O wi won ko njiɗmi haalande mo. Naam. O yamri yo damal ngal uddi. Naam. O wi, "Ya ma'shara Rum, hal lakum fil falahi wa rusdi, naam, wa an yathbuta mulkakum, naam, fatabaya'u hadha an-nabi." Naam. Mbele onon njiɗi, onon Rumnaaɓe, naam, maleede e peewal, naam, laamu mon heddo, naam, ngare ndewen e oɗo annabiya. Naam. Yo koreeji makko ɗi laawi. Naam. Ndogani damal mbiina njalta. Naam. Eɓe tawi damal ene uddi. Naam. Nden Hirakla yii dogde ɓe haala makko ko. Naam. O fifti limanaagal ɓeen. Naam. O wi, "Ngarte gaay." Naam. Min noon, mi wiyaani ko mbiimi ko, so wonaa mbeɗa humpito. Naam. Holno mbaɗon e diine mooɗon? Naam. Ɗum noon mi yananaama ndeke. Onon njagge diine mon haa tiiɗi. Naam. Ɗo waajiɓe mbelti. Sujjiniima. Naam. Mbela e ko haali ko. Naam. A nanii dey? Nden ɗum ɗo yawti. Naam. Nden o jannginiiɓe maana leetar o. Naam. Kanko maana ni jooni Hirakla. Omo jogii ɓii miñiika walla mawniika. Naam. On mettini mettingol cattungol. Naam. On wii mo leetar o mbiɗa yiɗi jiimde heen. Naam. O wii, "Wama tasna'u bihi?" Holko mbatta leetar o? Naam. O wii, "Innahu bada bi nafsihi wa sammaka sahiba Rum." Naam. Kanko binnduɗo leetar o. Innde makko o Idrissa, sabu o wi ko min Muhammadu bun Abdullahi. Naam. O rewni heen innde ma, naam, o wi ma ko Saahibu Ruum. Naam. Baam makko woni baam makko cawndiiɗo. Naam. Woni Hiraqla. On wi mo, "Wallahi innaka la da'ifu ra'yi." Naam. An ka lor. "Aturidu an armi bi kitabi rajulin yatihi namusul akbar." Naam. Mbela njiɗɗa ko yo mi wedde leetar? Naam. Mo ngannduɗaa, gorko mo ngannduɗaa Jibrilu na ara e mum. Naam. La in kana rasulallahi, naam, innahu la ahaqqa an yabda'a bi nafsihi. Naam. So tawi ko nelaaɗo Allah, naam, innde makko foti ardude. Naam. Wona innde am ardoto. Naam. Wala qad sadaqa, kadi o haali goonga, ana Saahibu Ruum. Naam. Ko wiimi ko Saahibu Ruum. Min won Saahibu Ruum. Naam. Wallahu noon maliki wa malikuhu, Allah jeyim, jeyimo. Naam. Jooni noon o yamri yimɓe ɓe, naam, yo mbismo Dihyatul Kalbi, naam, te teddin ɗum. Naam. O ƴetti leetar o. Naam. O fawi ɗum e dow hoore makko. Naam. O ɓuuci leetar o. Naam. Kanko Hiraqla. Naam. O sowi leetar o. Naam. O waɗi ɗum e diibaaji e hariire. Naam. O waɗi ɗum kadi e place mo ngannduɗaa, naam, taw ko ceniiɗo no feewi. Naam. Yimɓe makko ne ndolondiri ɗum. Nden Nelaaɗo haalnaama. Naam. Ngol ɗo teddingol. Naam. Nelaaɗo duwi yo Allah tabintin ko maɓɓe ko. Naam. A nani? Nani dey? Naam. O wi noon, duwaawu o, naam, jaabaama. Naam. Sabu kamɓe Ruumnaaɓe, faqad malaka Ruuma. Naam. Kanko oɗo 31 sanatan. Naam. Duuɓi 31. Ruumnaaɓe ɗen laami. Naam. Wa qad malaka Ruum. Naam. Ruum laamiima 31 hitaande. Naam. Wa fi mulkihi, koye laamu makko kanko oɗo Hiraqla, naam, mata nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Nani de? Wa yuqalu, asa ila zaman Umar, sana 20. Naam. Wiyaama wuuri haa jamaanu Seydina Umar. Naam. Ɓiɓɓe makko ndonniri laamu ngu. Naam. Sabu mawninde telko ma lettre Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. A nani de? Naam. Kono noon, lam yu'min ala sahih. Naam. O jaɓaani Allah kam. Naam. Nani de? Bal qaraba l'islam, naam, wa mana'ahu mulkuhu. Nani de? Ittiba'uhu. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. A nani de? Kono noon, o ɓalli noon. Naam. Dihyatul Kalbi wi, naam, ndo jippinimi, ɗi jippinomi ɗo. Naam. Janngo subaka. Naam. O noddi mi. Naam. O naanni mi suudu. Suudu ndu ɗum waɗi 313. Naam. Foto. Naam. Foto Nelaaɗo. Naam. Al anbiya al mursalina. Naam. 313. Naam. Nen ɗon e suudu ndu. Naam. O wiimi, unzur, naam, ƴeew fotooje ɗe. Naam. Ayna sahibuka min haulai? Naam. Neɗɗo garɗo to mon to. Naam. Ƴeewnam mbel ma yiimo ɗo. Naam. Wa ra'aytu, njiimi, suratan nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, naam, ka annahu yantiqu. Ma njiya foto o woni koye haalde. Naam. Sabu Allah ene wayi leerde ni, naam, wayi kono foto o woni koye jangtaade ni. Naam. A faami de? A nani de? Naam. O wi a haali goonga. Naam. Hiraqla wi a haali goonga. Naam. Anndi Hiraqla kay, Allah haajan ɗum ɗum ɗo tan. Naam. A nani de? So no wonano ɗum, ko anndi wawi. Naam. Jooni noon, o jaɓaani Allah. Naam. Kono noon Allah tabitini laamu makko, naam, sabu duwaaw Nelaaɗo jaaba. Naam. Jooni noon paaɗen koye Kisra. Naam. Oɗo Kisra, nelaa e mum ko Abdullahi ibn Hazafatu Sahmi. Naam. Nani de? Naam. Eeyi. Nden o nelaama e makko. Naam. O janngi leetar o. Naam. O seeki leetar. Naam. Leetar o weddi. Fa balagha zalika Rasulullahi, naam, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ɗum nde yetti Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Fa balagha zalika, naam, Rasulallahi, naam, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Fa qala mazzaqa mulkahu. Naam. O seekike laamu makko. Naam. Fa da'a alayhim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, naam, an yumazzaqu kulla mumazzaqin. Naam. Yo Allah seek kala seekgol. Naam. Allah jaabi duwaaw o. Naam. Allah wurti e makko kanko oɗo Kisra. O wiyete ko Abrawiz. Naam. Ɓiyika en wiye Shirawayhi. Naam. On wari mo. Naam. Waɗi mo coup d'état. Naam. Wari mo. Summa qatala kadi ikhwatu. Naam. Wari kadi maana ni jooni. Naam. Maana ni jooni. Naam. Ɓalliɓe baam makko no feewi. Naam. Baam makko nden yananaama wonde ɓiɗɗo o jogorgo warde ɗum. Naam. A nani dey? Naam. O yiɗi on yo abbo mo. Naam. So maayi. Fa amala fi ba'di khaza'inihi al-mukhtassa bihi. Naam. Huqqan masmuman. Naam. O waɗi toon butel. Naam. Butel o ko posone woni heen. Naam. O windi heen huqqul jima'i. Naam. Way kono butel renndeede. Naam. O wi kala jarɗo oɗo butel ene waawi jokkondirde nanngam, naam, e rewɓe. Naam. O maayi. Naam. Ɓiɗɗo o ne ƴeewi bulletin makko. Naam. Tawi toon butel o ɗo. Naam. A nani de? Han? Naam. Tan ɓiɗɗo ƴetti yari. Naam. Anndi gorko kam, si wiyaama ɗum ɗon ɓeyde ngoraagu, naam, tan softat no feewi. Naam. Ɗum waɗi noon, ɓe funtooɓe ɓe yimɓe jooni e teleeji ɗi, naam, kala nde ɓe kaala ñabbuuli meɗen, naam, ɓe mbaddata heen, naam, faible sexuel, naam, ɗum ɗon, so mbi noon tan, worɓe ndogal ngal. Naam. A nani de? Naam. Eeyi. Naam. Tawa noon ko ɗum jamaanu o ngonɗaa, naam, geɗe ɗe ne mbakli gila e ñaɓɓeele ɗe, naam, ɓe mbattine geɗe ɗe fof. Naam. Kanko oɗo ɓiɗɗo, o abbiima baam makko ɓaawo, naam, lebbi 6. Naam. O maayi kanko ne. Naam. O accaani hay huunde. Naam. Fa muziqu, naam, kama da'am alayhim sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Nelaaɗo duwe maɓɓe ko, ɗum Allah jaabi. Naam. Laamu maɓɓe ɗon haaɗi. Naam. Nani de? Naam. O wi noon, neɗɗo yo reena, naam, sirruuji, sirruuji ɗo tawata baamum en mofti, naam, caggal muɗum. Naam. O wi yanbaghil hadar, naam, min ba'dil asrar, naam, allati tujadu fi khazaini ba'dil ulama. Naam. Wa salihina ba'da mawtihim, naam, wa nahwihi. Naam. Aw allati tu'tharu alayha fil kutubi. Naam. Walla nen ko huunde nde ngannduɗaa aɗa ɗillito e nder defte maɓɓe. Naam. Wala yanbaghi istimaluha, naam, biduni idnin sahihi, naam, min arbabiha. Naam. Baam makko cakkitannooɗo. Naam. Won ko o acci ɗoon. Naam. Wona aɗa tan mbiya baabam tottunoo ɗum ɗo, hankadi mbiɗa wawi ɗum huutoraade. Naam. Alaa. A jiilat jogiiɗo iznu sahih. Naam. Tottuma heen. Naam. So tottaanima, a mafñiima heen. Naam. So a reenaaki, mbatta haalde goɗɗum. Naam. Haqqille ma yahat. Naam. Walla haqqille makko yahat. Naam. A ɓeydo leer. Naam. Yalla dandu ɗum. Naam. Nani de? Eeyi. Naam. Jooni en paami, naam, Kisra kam, kañum e maanani jooni. Naam. E Hirakla, naam, ɗo laamuuji maɓɓe no kaaɗiri ni. Naam. Eeyi. Hirakla, naam, Allah fewndi geɗe mum haa feewi. Naam. Nani de? Noon ne kay, Asahama, naam, Allah fewndi geɗe mum haa feewi. Naam. Kisra, Allah seeki geɗe mum. Naam. Walil Muqawqisi, naam, ene woodani Muqawqis. Oɗo ko laamɗo, naam, Misra, naam, e Iskandariya. Naam. Aghra, o neli, naam, kanko nelaaɗo, naam, Haatiban, biyeteeɗo Haaɗibba, naam, bun Balta'atil Qaysi, ajilan, naam, on yehi ene yaawni, naam, ahdahu, naam, o neldi annabi, naam, jamman geɗe keewɗe, naam, walakin ghayru zi salami, naam, o jaɓaani Allah. Naam. O neldi noon nelaaɗo, geɗe baɗɗe faayiida. Naam. O neldiima, naam, Maabu, naam, wo birra'i. Naam. Walla mbiya Maaburu. Naam. Aw Haabu. Naam. Nani yo. On mbiya Maabu, naam, walla Maaburu, naam, walla Haabu. Naam. Maccuɗo tan wiyde noon. Naam. A nani de? Naam. Wo qiila wiyaama, huwa ko neɗɗo gooto tan wiyde noon. Naam. Innde nde noon woni ko leeraani feewi. Naam. Nani de? O huwa no kanko, naam, ibnu ko ɓii ammi bappañal Mariyata. Naam. Mariya. Mariya, naam, maana ni jooni, taaro Annabi sallallahu alaihi wasallam, naam, oɗo dañi, maana ni jooni, Ibrahima. Naam. Kanko haa jooni, Maabu oɗo kalteɗe, naam, Almajbubu, naam, ko ɓaftaaɗo, naam, ko ɓaftaaɗo. O alaa njogoram. Naam. En janngiino maana ni jooni qissu makko, naam, Zul Hamami, naam, ko ɓaleejo kurum. Naam. Jiimal Jawari, ko horɓe tato. Naam. O neldiima ɗum. Himaran, naam, o neldiima mbabba. Naam. Baglatan, naam, mbaam puccu. Naam. Farasan, puccu. Naam. Anndi mbabba e mbaam puccu e puccu, ɓeeɗo fof nanndi. Naam. Eɓe nanndi. Naam. Wadde puccu noon, si yaha laawima, naam, ronki dañde ko dañi. Naam. Si hawre maana jooni, maana jooni mbabba, naam, tan waɗɗoto ɗum. Naam. So waɗɗiima ɗum, so mi dañdi ɓinngel, naam, bagla wonata. Naam. Woni bagla ko fawqal himar, naam, dunal faras. Naam. Ɓuri mawnude e mbabba seeɗa, naam, kono yettaaki puccu. Naam. Ɗum heewaani ɗo e diwnuji men ɗi. Naam. Alaa ɗo. Ko e leyɗeele safalɓe, naam, ɓuri yaajde. Naam. Wa raba'atan, naam, o neldiima ganndugel, naam, ganndugel waɗi murabba, naam, kotuuji nayi. Naam. Murabba shakli. Naam. Asalan, naam, o neldiima njuumri. Naam. Mustan, naam, yeesoore, naam, wala tasimi, wota aybin. Naam. Qaruratu duhni, o neldiima butel, naam, pomade, naam, man ngujam. Naam. A nani de? Miswakan, naam, o neldi nelaaɗo coccorɗo. Naam. A nani, wo mukwalatan, naam, o neldi nelaaɗo pinorgal. Naam. Kaza miqassun, naam, noon ne kay siso, ɗabibun. Naam. O neldiima docteur, naam, arifu saqami, naam, ganda ñabbuuli. Naam. Nani de? Naam. O neldiima isruna sawban, naam, comci 20. Naam. Wa qala, wi albaadu yogo, naam, kuffina hasnaama, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, naam, kuffina hasnaama, naam, imamu rusli, naam, almaami nelaaɓe ɓe, naam, kullihim, kañumen kala, naam, bi baadi siyabi. Naam. Ɗiɗo comci woni heen, naam, ko hasnira, naam, kanko Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. A nani de? Eyi. Naam. Yo wayno geɗe ɗe fof, naam, o jaɓi ɗum. Ko Muqawqis neldi mo ko, o jaɓi ɗum. Naam. So wonaa docteur o, naam, o wi docteur o, ya hoot. Naam. Aan alaa ko mbaɗdanmi ma. Naam. A nani de? Eyi. Yo hootto. Naam. O sali, naam, ƴettude, maanaa ni jooni, naam, ko docteur o. Sabu holko waɗi ɗum? Naam. O wi holko waɗi ɗum? Naam. Nani de, o wi waɗi ɗum. ولم يقبله لأنه لم يكن في حاجة إلى طبيب. نعم. لأخذه صلى الله عليه وسلم، نعم، للحمية الصحية، نعم، التي ينعدم أو يقل معها المرض. نعم. Nelaaɗo ene jogii waɗat prévention e deentogol, naam, kene adda kala njaw, naam, omo reento ɗum. O ñaamata, naam, so wonaa o heyɗa. Naam. So hisi o ñaami, reedu ndu heewata. Naam. Kala ko ñawnu men, naam, ɗum ne jeyaa heen. Naam. Pawndirɗi ñaɓɓeeɗe, naam, ɗi njiidaani ni, naam, ɗum fof ko jikkuuji men jeyaa. Naam. Kanko so ñaami, naam, o ñaamata goɗɗum, naam, so wonaa o dolo. Naam. So doli haa o gasi, so rokkaama ñamri, naam, o ñaamat tan fodde haqqi o acca kadi. Naam. No joom deftere ɓe pecciri ɗum ni. Naam. Maanaam fecce reedu, fecce peccetede. Naam. Feccere ñaamde. Naam. Feccere ndiyam. Naam. Feccere foofaango. Naam. Enen sahaaji, wonno, surtout enen balaken ɓe. Naam. Enen ɓaleeɓe, naam, hoore men sen bomborɗo ɗo, naam, annda limite. Naam. Rewata e maaro e maafe, naam, bomborɗo haa reedu ƴuufu. Naam. Wima ne watte heen ndiyam kadi. Naam. Joom ñalla aade, naam, taw reedu ko ɓurti. Naam. Eyi. Noon woni aada meɗen. Naam. A nani de? Naam. Taw noon kadi ñaɓɓeele ɗe kadi. Naam. Eɗe, taw wona eɗe ngalɗaani. Naam. Ɗe ngalɗaani. Naam. To banngal vitamine uji, naam, e ko nafata ɓanndu. Naam. Ñamri ene won seeɗa, naam, taw ne heewi doole, naam, ko nafata ɓanndu. Naam. A nani? Enen noon kam woni aada men. Naam. Ko ñaamde tan haa heewa tak. Naam. Eyi, a ñaam, ñaam. Naam. A nani de? Naam. Eyi, ɗum noon, ko ni geɗe ɗe njaari. Naam. Nelaaɗo ruttin ɗum, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Docteur o hooti. Naam. O wi, wa qul, wi, ilal Haarisi, naam, feewde Haarisil Ghassani. Naam. Qad ba'asa Sujaa. Naam. Waaji ko ne wiye Sujaa. Naam. Bun Wahabin, o neli ɗum e gorko ne wiye Haaris. Naam. Al Ghassan. Naam. Oɗo laamino nokku ne wiye Dimaska. Naam. Ko Kaysara waɗnoo mo toon. Naam. Mustankifan. Naam. Kanko ko mawnikiniiɗo. Naam. An da'wati ga noddaango. Naam. Alkarami tedduɗo. Naam. O jaɓaani Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. O wiyaama, ba'su neleede. Naam. Ibnu Wahabin. Naam. Ibnu Wahab noon ko Sujaa wiyetee Ibnu Wahab. Naam. Sujaa e hoore mum. Mo Nelaaɗo nelnoo o, naam, o wiyetee ko Sujaa Ibnu Wahabin. Naam. Neleede mo libni Ayhami. Naam. Ɗum gorko ne wiyee Ibnu Ayham. Naam. O qiila wiyaama, ba'suhu neleede mo. Naam. Kanko oɗo Sujaa, naam, lahuma. Naam. Wonande ɓe kamɓe ɗiɗo. O nelaama e Haarisul Ghassani. Naam. O nelaa e Ibnu Ayham. Naam. Bal accu marratayni laabi ɗiɗi. Naam. Numi en askitina. Naam. Firti ko kanko o nelaama e maɓɓe kamɓe ɗiɗo fof. Naam. A nani de? Naam. Kanko oɗo, maanaa Sujaa. Naam. Nani de? Kanko Sujaa. Naam. O nelaama e Haaris. Naam. Haaris kam jaɓaani Allah tan. Naam. Haa woni. A nani de? Naam. Naha, o neli haa jooni. Naam. Saliiɗu. Naam. Naha woni faandiima. Naam. Saliiɗu, biyeteeɗo Saliiɗ. Naam. Saliiɗ bun Amrin, naam, ibnu Amrin. Naam. O nelaama e biyeteeɗo Huuzatan, naam, wa Sumaamatan. Naam. Ɓee ɗoo ɗiɗo, naam, o nelaama e muɗumen. Naam. Sumaamatun noon, naam, barrun ko moƴƴo, naam, ko ɗigguɗo, laysa bil khasimi, naam, o wonaa beeñindiraaɗo, naam, o wonaa gaño juul, naam, lislaam. Wiyaama ni, Sumaama, naam, elle ma taw ni kañum, nde no haaldirtee ni, naam, wonde o jaɓi Allah law. Naam. A nani kanko Sumaama. Naam. A nani de? Naam. Eeyi. Ɗum waɗi noon, naam, kanko ma nani jooni. Naam. Wa Zul Kala'i, naam, biyeteeɗo Zul Kala, e Zu Amrin, naam, ata lahuma are maɓɓe, naam, gorko ne wiyee Mustaslimayni, naam, e jebbaliiɓe ɗiɗo, Jarirun. Naam. Biyeteeɗo Jarir. Naam. Jarir are maɓɓe, ahsanal kalimi, naam, moƴƴini konngol. Naam. Zul Kala'i oɗo, e Zu Amrin, naam, are maɓɓe ko Jarir. Naam. A nani de? Amrun, naam, biyeteeɗo Amr. Naam. Amr oɗo ne, kañum ne oɗo ma, a nani de? Amra. Naam. Amr ibn al-Asi. Naam. Naha o faandiima. Jayfaran. Naam. Biyeteeɗo Jafar. Naam. E Abdan. Wa ma abaya. Naam. Kanko Amr nde noon nelaama ɓeeɗo. Naam. Ɓeeɗo calaaki. Naam. Amma faandiima. Naam. Al-Ala. Al-Ala oɗo ko Ala'u. A nani de? Waɗi ɓittiddu maana ni jooni Hamza o. Naam. Ko daruratu shi'r. Naam. Haa ɓeydo feewde. Naam. Holɗo faandi kanko Ala'u? O faandi ko Malikal Bahrayni. Naam. Laamɗo Bahrayni. Lam yaghimi. Naam. Maana ni jooni, lam yaghibi anil islami. Naam. Bal aslama wa saddaqa. Naam. Kanko oɗo Malikal Bahrain. A nani de? O jaɓi Allah. A nani de? Nelaaɗo nele maɓɓe, kamɓe ɗiɗo, manani jooni. A nani de? Amma Musaylamatul Kazzab, so tawi ko Musaylama, anzarahu jeertiniima, Amrun, Amra bun Umayyatu Damari, on are Musaylamatul Kazzab, o yadu omo noddo, istiraka renndude, al badri lewru, fil imami alhaaliji. Kanko oɗo Musaylama, ɓen Nelaaɗo noddiimo, o wi kanko Nelaaɗo, e peccu leydi ndi hakkunde, kanko ne ko annabi. Nani de? Nani de? Nelaaɗo o nani de? Nelaaɗo windi mo leetar. Wi min Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Musaylamatul Kazzab. Amma ba'du, wa innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi, wal aqibatu lil muttaqin. A nani de? Wa Farwatun, wiyeteeɗo Farwa. Kanko oɗo Ibnu Amr al Juzami, ma Mas'udin, wiyeteeɗo Mas'ud Ibnu Sa'd al Juzami. Ibnu Sa'din, hada o neldi, lil badri wonde lewru, lewru ndu sahban, himaran. Manani jooni, sahaba noon, ko ɗum couleur, ene wone, a nani de, ene wone jawdi. Manani waɗi ko ɓalwi, waɗi ko ranwi. Ane, ene wiye caaju, ene wiye geɗe baɗe noon. A nani de, ɗum tan banngal couleur aji, wona garuɗo ɗum no feewi, ma ɓeydo leer. A nani de, himaran, mbabba taw ko sahaba. Ne waɗi ko ɓalwi, waɗi ko ranwi. Wal jawade e ngaadi. Simi ya mandi. O neldi Nelaaɗo mbabba. O neldi Nelaaɗo manana puccu. Kaza hondani. Aba an o neldi qaba un. Noon ne kay abaya. O neldi ɗum annabi o aswabun e comci. Qaba noon. Ata woɗi wutti ma gasni. Kañum pawta dow. A nani de. Wa aswabun e comci. Hadiyatuhu. Neldal makko ngal ɗo ha makko wuro tun koko jaɓate. Fi istilami jebbilgol khayru muslimin. Ɓurɗo manani jooni, moƴƴude e kala mbono jebbilo, manani mbono jaɓa, sallallahu alayhi wa sallam. Qubulu khayri man yaqbalul hadiya. Qubulu khayri man yaqbalul hadiya. Wa huwa nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. A nani de? Wonno noon, Farwa, kanko ko représentant Kaysar, e nokku ne wiyee Ma'ani. Nden on tini ɗum, wonde o jaɓi Allah, nani de, waɗi feere haa heɓi mbo, soki mbo, summa qatalahu. Qataluhu, eɓe mbari mbo. A nani de? Muhajirun, biyeteeɗo Muhajir, on ne yaati ari Harisan, biyeteeɗo Haris. Wa qala lahu, on wi mbo, inni ne min, sa anzuru mam ƴeew fi amri fiyam, bijil hikami, ɗiɗo waajuji ɗi mbaajiɗaami, am yiide hooram, a nani de, o wi mbo noon, a nani de. Naha, faandiima, Mu'azun, Mu'az bun Jabal, Abu Musa al-Ash'ari, ɓen njehi ila Yamani, nokku ne wiyee Yaman, fa aslama jaɓi Allah, al julla ko ɓuri heewde, min al kaddi ga tampere, won niqami e lepte. Wa ba'da zaka ɓaawo ɗum ɗo, ilayhim feewde maɓɓe, kamɓe Yamannaaɓe, mursiluna nela, asadan, mbaroodi, laysan, mbaroodi, hizabran, fof ko mbaroodi. Aliyan, biyeteeɗo Ali ibn Abi Talib, muhlika kalkoowo, a simami, jaambareeɓe, walla kalkoowo barooɗe, fodde ko innde makko. Kana laatiima, an Nu'ayman, gorko ne wiyee Nu'ayman, ibnu Amrin, bun Rifa'ata, bun Haris, oɗo Abdullahi, goɗɗo ne wiyee Abdullahi, oɗo woni manani jooni, yimɓe noddirta mbo ko himar, bi lafzil haywanil ma'ruf, ma haywan ganndaɗo o, himar, yimɓe mbiyata mbo ko himar, o wiyata ko Abdullahi. Wa fi Suwaybit, gorko ne wiyee Suwaybit, on ne, dihkun, ko ɗum jaleeɗe, yudhiku, dihkun, omo jalna annabi, jaleeɗe ɗe ngannduɗaa, gayri muhtalimi, ɗe fantaani. Nani de? Wonɓe ngannduɗaa, annabi sallallahu alaihi wasallam, so yii heen gooto tan, wonno joomumen, ko maana farceur en, e ko nanndi heen jalniiɓe, e tan o heewi ko moosde, o jala, kanko sallallahu alaihi wasallam. A nani de? Eey. Kanko oɗo, manani jooni, wiyaama, kala nde o yehi, wa lahu akhbarun tarifatun fi du'abatihi. Eey. Kanko Nu'ayman. Eey. Nelaaɗo kala nde yii mbo, jeyta hoore mum, wona e jalde. Kanko ko jalniiɗo. Kala ko naati e Madina, e marchandise, so yii nebam, walla njuumri, o ƴettat tan. O yeyta Annabi sallallahu alaihi wasallam. O wi nda, min rokku ma hadaaya. Joom joomum o, ar wiya mbo, "Hey, aan, addu kaalis, yoɓ, o ara jeen." Eɓe ngari Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo, o wi Nelaaɗo, "Tottu o kaalis." O wi, "Jam." An awalam tahdi li, mbaɗa wona ka dokkunoɗen? Naam. O wi innahu wallahi lam yakun indi thamanu. Naam. Hay mbuuɗu mi ala. Naam. Wa laqad ahbabtu an takulahu. Ko mi jiiɗi ɗum tan jiɗan mami ñaamde ɗum. Naam. Jooni noon Nelaaɗo alaa jalde tan, totta kaalis. Naam. Eeyi. Naam. Eeyi. Ɓe kaali goɗɗo kadi. Naam. Ɓe mbi anna arabiyan. Naam. Arabiyan ko gooto. O naati e nokku o. Naam. O jusni ngelooba makko. Naam. O jusni ngelooba makko. Naam. Woni e sahabaaɓe ne ngono ɗon. Naam. Mbi Nuaym. Law aqartaha fa akalnaha. Naam. Wa inna qad qarimna ila lahmi. Naam. Minen de min tuyaama tew. Naam. An hisana min ba ngelooba. Naam. Tan o hirsi. Naam. Fa kharaja al arabi. Naam. Nden eggiyanko ari. Naam. Wi wa aqrahu ya Muhammad. Naam. Kooli ɗum de ngelooba am waraama. Naam. Fa kharaja an-nabi. Naam. Nelaaɗo yalti wi onon kam. Hol kirtuɗo baɗo ngelooba? Naam. Wiyaama ko Nu'man. Naam. Nelaaɗo woni ƴeewde mo. Naam. Ɓe ngoni hawon yetti e galle. Naam. Suka debbo ne wiyee Dubaa. Naam. Bintu Zubayr bin Abdul Muttalib. Naam. Ɓe tawi omo naati e nokkuyel. Naam. Omo ƴetti maanaa ne jooni cate. Naam. E tandarma. Naam. Omo fawi dow makko. Omo nuɗɗini les. Naam. Woodi birtiɗo mbi ya Rasulullah, waajo nen ɗo. Naam. O yaltinaa toon. Naam. Omo fundi. Hankadi. Naam. Nelaaɗo wi, "Ayan, ko mbaɗɗa ko ko woni? Naam. Ma hamalaka ala ma sanat?" Qala, "Alladhina dalluka alayya, naam, ya Rasulallah, humu alladhi amaruni bi dhalik." Ay holluɓe mi ɗo ngonnoomi ɗo. Ko ɓeen njamri yo mi hirsu ngelooba ba. Naam. Nelaaɗo woni fompande mba. Naam. Fa ja'ala yamsahu turaba an wajhihi, naam, wa yadahu. Naam. Nelaaɗo woni fompande yeeso makko. Naam. Woni jalde. Naam. Thumma gharima, samanaha lil arabiyya. Naam. Nelaaɗo yoɓi, naam, maanaa saman o, wonande arabiyya. Naam. Goɗɗo ne woodi. On wiyee Makhrama, naam, bun Nawfala. Naam. O dañi duuɓi 115. Naam. O wumi, o naati jama. Naam. O wata o yiɗi soofde. Naam. Tan o ɓorti tuuba makko. Naam. O wi omo soofa. A nani de? Naam. Jooni noon, naam, Nu'ayman nangi e makko yimɓe ngunde, "Hey, a koye jama ngonɗa, a waɗi bone." Naam. Eɓe njaggi o, Nu'ayman ƴetti mo. Naam. Nawi mo haa Rukiya. Naam. Wi omo soofa. Naam. Bul ha huna. Naam. Fa sahabi nas. Naam. Yimɓe mbiya, "An hay ɗo ngo jama accu o." O wi, "Onon kam, hol gadduɗo men ɗo wi mi soofdu?" Naam. Ɓe mbi ko Nu'ayman. O wi, "Wallahi, so mi heɓiima, naam, ma mi waɗ Allah bonna, ma mi fiima. Naam. Ama inna lillahi alayya, naam, in zafartu bihi an adribahu bi asaya. Naam. Hadhihi darbatan, naam, tablughu minhu ma balagat." Naam. Ma mi fiima. Naam. Nu'ayman anndi ko piyowo ɗum, naam, yehi suuɗi. Naam. Woni toon ko Allah haaji. Naam. Are jama ka. Naam. Tawi Usman ibn Affan, naam, ene juula. Naam. Tawi ɗon Makhrama. Naam. O wi Makhrama, i an, a wini sa jaggino Nu'man ma fii ɗum? Naam. O wi eey. O wi omon ɗo juula. Naam. Tawi Seydina Usman juula ɗon. Tan waaji waɗi saw. Heli, heli. Wa daraba Usman fa sajjahu. O heli hoore Usman. Naam. Fa sahu bi, mbi darabta amiral muminin. Naam. Ko la waɗi bone. Naam. A heli hoore man amiral muminin. Naam. En kanko ne ko ni Allah waɗno. Naam. Jooni noon Suwaybiɗo o ɗo. Naam. Nani de? Kañum ne ko Abu Bakri. Naam. Ya, ma yalti ene woni ko ma kharaja tajiran ila Busra. Naam. O mon de Nu'aym ne Suwaybiɗo. Naam. Ɓeɗo jalniɓe ɗiɗi, kilahuma badriyun. Naam. Suwaybiɗo noon, kañum halfina njooɓaari ndi. Naam. Nu'aym an are mi wiimo, min jiɗmi ko mballami. Naam. Mbele ma daña ko ñaammi, naam, e ko jogiɗon ko. Nani de? Naam. O wi mi ñammintaama. Naam. Sabu ɗo ko Abu Bakri tottimi ɗo heen. Naam. Ko jalniiɗo noon. Naam. O wi ma mi yaftu. Naam. Mi waɗa ko mettuma. O yewtoyi yimɓe e umminooɓe ladde. Naam. En ngaddi njulaagu muɗumen, naam, dimle muɗumen. O wi, mbeɗa jogii Aarabe. Naam. Mo ngannduɗaa keewɗo haqqille. Naam. Te ko maccuɗam. Naam. Belɗo ɗemngal noon. Naam. Hay so ngare makko, mo wi mun ko dimude. Naam. Te o wi kadi mo wona maccuɗam. Naam. Tawi noon nganndi tan so wii mon, on ɗaccat mo. Naam. Jaraani. Eɗen njeeyindira. Naam. So nganndi noon, so tawi o wii mon noon, naam, on paami kalmi ko, naam, mon njaggu mo. Naam. Mbi minen min ƴettu mo tan. Naam. O yeeyi on moli 10. Naam. O jaggi ɗum, o soggi. Naam. O humoyi. Naam. O ari e tawi o wi, "Dunakum huwa haza." Naam. Oɗo gonɗo ɗo, o woni maccuɗam. Naam. Fa jaa al qawmu lahu. Naam. Ɓe mbi mo, "Qad ishtaraynaaka." Naam. Minen kay min coodii ma. Naam. O wi, "Huwa kadibun." Naam. Kanko penoowo. Anta rajulun hurrun, ana rajulun hurrun. Naam. Min ko mi dimo. Pourquoi on mbiyata ko mi maccuɗo mbiyee mi? Naam. O wi, "Qad akhbarna khabara." Kanko o haalni amen wonde ka belɗo ɗemngal. Naam. Ɓe ƴetti ɓoggol mbedde daande makko. Naam. Ɓe nawi mo. Naam. Abubakar Siddiq tindu. Naam. Ari. Fa dhahaba huwa ashabu ilayhim. Naam. Kepti ma moli ɗi. Naam. Ɓe totti mo. A nani de? Naam. Maana summa akhbaru nabiyya. Naam. Ɓe mbi ɓe kaalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wa dahika huwa wa ashabuhu, naam, minha hawlan. Hitaande timmunde. Naam. Kala nde ɓe ciftorɗo ɗum wona koye jalde. Naam. Nani de? Naam. Aɗa anndi o wi noon, dihkun ghayra muhtalimi. Naam. O wi asara cheikhu illa anna dihkahu sallallahu alayhi wa sallam, naam, minha hawlan maqulun, naam, kono wa ghayra mutajawizin lil haddi. Naam. Wona jaleeɗe ɓurtuɗi. Naam. Nani de? Eeyi. Naam. To, Allahu taala alam. Naam.